ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to cuuja to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyyena wuuro molo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to darussalam ko on takkusan juula ha to galle ceerno mouhamadou mo ceerno aman nene to kay hayɗi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to moderne ha to galle Sama Sa to Kilinkara ka hayde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie projet agricole fodde kene ƴiime ha temedde 7 hectares ko ɗum woni ko laamu yiiɗi aménagé wadde e juuɗe sukaɓe kay jeunesse ha tenti noon e ɓeena joom diplôme aji ɓe cuwa hebde golle to leydi Sénégal Rouma jarribo ko fate sumgoji sarɗiyeji tijjaɗi kay ñande 17 lewru novembre Rouma jarribo fuɗɗoto ko ñande nogas jeeɗiɗi e lewru octobre ha 15 lewru novembre to leydi Mali laamu leydi Russie nuldi avion militaire ha wi dakka matériel militaire ɓe nuldi ɗum noon ko fama woni forces armées malienne mbeɗa wawa habtade e dartade seɓɓitiɓe e nder leydi he kedde afrique ma en ketto ko ɓiɗo musidɗo men Alassana Oumara Mbocco habaruji men joolam jaɓeri jayaten ko ha toon to leydi Liban to leydi Israël bisimilla moni kitki hotodirte joni piren pacciren. hoɗo no heewi wadde kala hitande kala kayde ñalawma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam on jammade ñalawma mum so arti woni ismu ene heewi yuɓɓinede to galle khalifa men ceerno men khalifa diine hono ceerno Aman Nene to kay hayɗi ene heewi yuɓɓinede toon jamma ismu taw ko jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam e ɗum yuɓɓine noon yeeso teddugal khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Aman Nene to kay hayɗi ismu o noon hitande hikka nde kadi ene yaada e ɓaare taw ko ɓaare ɗiɗi almuɓeren ɓe Qouranul Karim ismu o hitande hikka nde waɗata ko ñande aletta ñande jamma alet nogasi ɗiɗi ene wiyata altine nogasi tati lewru septembre ɗo gonɗen ɗo tawi kadi mbiɗen ene yaada e ɓarɗe almuɓe ɗiɗo hen ɓaral gotal ɓaral ko almudo biyeteɗo Alpha Ba noon janggatno goto duɗal ceerno Mamma Kane toon to Lekseyba Gorgol ɓaral ɗiɗaɓal ngal ko Cheikh Oumar Ba noon o janggatno ko toon to Cilogne to galle ceerno Abdoul Qadir ɓarnatamo noon ko biyeteɗo ceerno Saren Ly ɗiɗo foof noon ko sukaɓe khalifa diine galle o ɓarle ɗiɗɗe foof nan mbiɗen yadata koye ñalawma ismo ñande ñalawma ismo ɓarle ɗiɗi foof ñande hen mbaɗata ɗum noon hawra ko ñande jamma ñande nogasi ɗiɗi en ñande alet nogasi ɗiɗi ne wiyata altine nogasi tati lewru septembre khalifa diine galle o e dendagal tambiɓe mawlude nde eɓe bismi dendagal julɓe kala biyaw achhadu an la ilaha illallah dendagal hoddiɓe ɓe lappol palol dande ma ɓe Mauritanie Sénégal funnague e hirnague bosoye kala hebbiyaɓe yirlaɓe dendagal julɓe to tawete ene bisma ha tenti noon kadi ekka haydinaɓe ene bisma e oɗo ismu ene bisma kadi ɗeɗo baare mbiɗen noon foof ne waɗa yeeso teddugal hono khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Aman Nene to kay hayɗi eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku en hawrede hen yo Allah rokku en kadi dendagal ɓuure e ɓamtare wonde hen kala allahumma amina kawis e kiileti gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jañireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte ko haa ko iwata koto kordi nooro ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wulooru neɗɗo jogiiɗo suukara cholesterol haa tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkondiri e muma ma yiito hoore maɗa haa mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkondirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoro jokkondire gorelte sa yiɗi jokkondirde e tonggode gorelte woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon a gonɗa koto juuɗe Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama ceerno jibisi wittiyanke safriyanke laabaɗo listihar kumpikiɗo lasrari bittowo yogay ñabbuji cuuɗetoɗi e nder balli kala ceerno jibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o ceerno jibisi wittiyanke yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder balli ko wayno fibron kiis e morit gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje won hen ma yaltinane 13 rati won hen 19 won hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle ko onon gonduno ngam sanga jokkodira e numéro makko weef walla orange money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tonggode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tonggode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Nouakchott ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe to kay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tonggode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno jibisi e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen goni e alkamisa 19 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nette ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie toon to kay haydi ene teska noon kala ñande mawlude nde mawla on ñalawma so arti woni ko wiyete ismu ene heewi mawninede on jamma to galle khalifa men diine to galle ceerno Aman Nene to kay haydi tawi kadi koye gardugol khalifa diine galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Aman Nene on jamma noon hawrat tigui ko ñande nogas e ɗiɗi ene wiyata nogas e tati lewru septembre hitande gonɗen nde toon to galle mabɓe to kay haydi ɓe bismi noon dendagal julɓe tawateɓe nder falde nde kala ha tengti hoddiɓe ɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal kala khalifa diine on e bismi ɗum e ha tengti noon e kay haydinaɓe jamma noon kadi ma hawro ñalawma o kadi ma hawre ɓarle ɗiɗi taw ko bisgu sukaɓe makko ene ɓaara hen goto ene wiye ceerno Alpha Ba goɗɗiɗo goɗɗo on e wiye ceerno Cheikh Oumar Ba kamɓe ɗiɗi kala koye on ñalawma ɓe ɓarat eɗen ñaago Allah tan nde Allah rokkat hen tawtorede ɗum nde Allah hebbinta kadi hono mabɓe ha heewa nder diine islam nder diwanuji men allahumma amina ko leydi Mauritanie ha joni jaagogal leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hono Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lamine o ardima batu tawi ko rendinde batu rendugol yimɓe gouvernement e gouverneur uji tawateɓe e nder naccata wonno Mujibou Batu ngu noon ko wadde ɓeto politique koɓe mbiyata politique publique ko fati ka eɓoje ɗe hoolejo leydi ndi woni ɗo wiyata mon ambition pour la nation woni fadaram nde joguinimi gendiyam ko projet ji noon ɗi Mohamed Cheikh Razani hoolejo leydi ndi jogui ko fati ko jogini kay ko fati e gendi makko batuji ɗi noon mbaɗi koye nder balɗe ɗiɗi ɓe jurnima noon projet ji kewɗi mbaɗi kay e fannuji kewɗi ko wayno fannu ndema ko wayno fannu santé e fannu jangde e ɓamtare dumine woni ko wiyete développement durable foof ɓe junitum ɗuma e ɓamtare woni tigui e tawtora noon batuji ɗi hono ministre délégué auprès du ministère de l'intérieur biteɗo Yacouba Salem Vala wondude kolaɗo kuuɓal département o hono Abdourahmani Wula El Hassan wondude chef d'état major de la garde nationale hono général de brigade Mohamed Wula Lehreytini e woɗɓe mbawi tawtorede ɗiɗon batuji ha joni ko leydi Mauritanie keɗen ministre porte parole du gouvernement par intérim hono Mohamed Melayni e yi e saaha kay o wonno e nder conférence makko de presse o namdama ko fati alhaali cellal Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo horejo leydi Mauritanie tawateɗo e oɗo saaha joni nder kaso tawi kadi komo hujjukinto ɗum mbiyata e kala saaha wonde wona karɗo cellal ina foti nawede caggal leydi e mbadi safruji jabol makko hen noon e raɓɓiɗi o wi tigui wonde dossier Aziz woni tigui koye juuɗe justice ɗum noon o holliri leydi Mauritanie ko leydi démocratique woni ko leydi potal ko leydi kadi hormidi ko leydi kadi tawi woni tigui ko leydi kadi hormidi ko fate ko wiyete séparation des pouvoirs woni tigui ene pouvoir o ne jogui to haaɗi yiiɗa nadde gueɗe pouvoir uji keddiɗi ɗi kerori ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen no mbiruɗen gardini kabaruji men alarba hanki o laamu leydi Mauritanie holliri wonde kayne jogui projet agricole taw ko pattam lemijo on projet noon ko ndema tawi ko projet pilote ko fati e ndema on projet noon ma rokku kay fattangi wawde gollinde ko famɗi kala fodde temedde ɗiɗi sagata e fannu ndema yidde laamu ngu noon e oɗo projet ko wallude kay e wallude e rokkude responsabilité rodi tigui rokkude responsabilité o wonande sukaɓe taw ko ha tengti e sukaɓe joguiɓe diplôme aji men ɓe gollaki goto hen kala ma halfine boowal woni leydi ngel kene qimen 7 ha 10 hectares taw ko goto hen kala ne halfina ɗum projet noon koye projet noon laamu ngu ma aménagé à peu près kene qime ha temedde jeeɗiɗi hectares tawi ko guese e maaro e nder falde Erkise e to nokku biteɗo Mbaxe Jekka foof noon tawi nder Trarza waɗɗani Rosso on projet noon ma saabu kay mbiɗen ha temedde ɗiɗi neɗɗo kala keeɓa hen golle tawi tigui ko emploi permanent woni golle duumiɗe tawi kadi hen temedde jeetati e hen capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ko joguiɓe diplôme aji mumen ene jeeɓi diplôme en ene darta golle oɗo projet noon kadi ma gollen mbiɗen fodde temedere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo tawi tigui ko jeeyaɓe e nder ɗeɗon guure e nder ɗiɗi nokkuji woni tigui ko wiyete travailleur uji lokko projet o kadi fandare muɗum noon ko softinde jeunesse e mbadi ndema e beele kay
beele kadi eɓe onon fannu ene ɓamto hano hannirta ni ɓe jogo hen humpito eɓe mbawa kidi guila to banggue production on ha to banggue commercialisation woni jeeygu ha to banggue transformation produit agricole woni tigui waylude ndemru ndu ko heeɓa hen ko wawde waylude ɗum ha mbawa jogade hen tigui humpito no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police nationale halfinaɓe nden ka e kisal Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde ɓe nangui jomma auto goto dognannoɗo auto o tawi ko dogdu fakkide no fewi tawi kadi o ina wondi e vitesse fakkide no fewi ɓurtuɗo no fewi e wasde hormade kayi code de la route woni tigui ñawoje laabi ɗum wonno ko sara rond point télévision mo leydi Mauritanie to legal bitengala Tafrek Zeynam on vidéo noon wawi sarade no fewi e nder réseaux sociaux e weekend ɓennuɗo police noon waɗi déclaration alarba hanki o hollirde kay wonde o yiɗino kanko on ɓeɓe nanno yiɗino tigui waɗino agressé policier ji ɗi yiɗino kadi dogde kono haɗani policier ji ɗi teɓimomo ɓe kolliri noon e nder communiqué he wonde kay o wona on nanggaɗo wona karɗo cellal no fewi holko yawata seeɗa to banggue hakkille ono tawa kadi ko poɗɗe joguimum ene sivamo docteur goto tawa ko neurologie ko kañum toppiti alhaali makko no ɓe kewiide ni on ko majnuna ɗum noon ko konngudi kay police o e nder déclaration mum ɓe kolliri haɗani noon kay haɗani noon tan haɗani kon mona tigui o nangganoma tigui o dawa to commissariat de circulation ministre public noon sifi kayite on kayit noon ko yammide kayit nde ɓe goppittamo taw kadi koye liberté sous condition woni tigui o yoɓa caution tawi kadi o yo amande o yoɓa amande fawa e makko caggal ɗum kadi yamiride auto makko waɗete saisine laamu ngu fawata hen junggo muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen lawol Nouakchott faade Nouadhibou ene jokki yoɓade pittali jomma autoji e kala saaha alarba hanki o 17 lewru septembre 2024 ko accident musɗo waɗi accident o no waɗi ko 50 kilométre hakkude mum e Nouadhibou ko auto tokoso kañum tigui jollunoɗo sagataɓe ɗiɗo ko kañuma yaaɗi ha woni tallo barigala woni tigui tono taw ko laabi kewɗi o yani to woɗɗi goudron e nde wani noon ko ɗon ɗon woni sur le coup ɗiɗo wonnoɓe hen ɓe fof ko hen mbasi pittali men nden laamu ngu tini noon konin koɓe faamu e faabu e gendarmerie kara gawi nottade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe ɓe ƴetti ɗon goskiji ɗi siftinde on noon kadi ñande aljuma ɓennuɗo lawol ngol yoɓinoma waɗino accident e dow lawol e gan sanga ko yimɓe tato mbasino hen pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to gargarata ko kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc dadiɓe halfinaɓe nden ka leydi Maroc ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima toon drogue kewɗo no fewi taw on drogue noon on drogue mo hinde cocaïne umorno ko leydi Mauritanie drogue o noon ene qiime tigui ha keke qiime ha 36 kilogramme drogue ko ɗum tigui woni koɓe teeɓi mo hinde cocaïne ɓe kolliri noon teɓande nde noon wanno ko guila talata 17 lewru septembre 2024 drogue o wonno koye nder camion goto tawi on camion chauffeur muɗum ko Maroc najo ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar senum nema to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal arrestation ngaji woni nanggugol puɗɗima e nder leydi he tawi ko tumaɓe kaye burjinagol e dirtingol koppereje laamu joni kaye hollirama tigui ko gonnoɗo directeur administratif et financier woni DAF catala bitengal ARP woni agence de la réglementation pharmaceutique biteɗo Mamadou Fawzi Dione ko kañum tigui wiya teeba o wonno tigui koye saaha kayim e o mona tigui soka e mbadi garde à vue ko dadiɓe noon ɓe sûreté urbaine ko kañumen nanguimo o tuuma noon ko dirtinde haalisa kewɗo no fewi ko tuuma ko noon koye saaha tigui o wonno directeur général de la santé publique ko tuuma ko ɗon ko haalis kewɗo no fewi ko haalis jonɗo no fewi jayde e ko holliri tigui alkamisa hande o wonde biteɗo Jérôme Bandiaki ɓurnoɗo lollirde snipper kañum e hoore mum ko ancien yimɓe sécurité ɓe landa wiyete ko APR woni alliance pour la république landa laamu ka Macky Sall ardi o jeeyano tigui koye ɓeena wiyeteɓe les gros bras woni joom juuɗe ɓutti en APR kala saaha tawa
tawa kadi ko halfinnaɓe ko faati sécurité ko on tigui wiya teɓam omo tawe juuɗe dadiɓe andaka taw noon holko nanguira hewɓe noon kolliri ene tuumi tigui wonde kay omo nanguira ko heblude kala saaha ɓen wiyeteɓe les nervi tawi koye yamirore APR juuɗe makko kadi hollirama ene moddi e disparition woni majjugol biyeteɗo Didier Badji e biyeteɗo Fulbert Sambou ko alarba hanki o sanga 22h woni 10h jamma o nanga on nanga noon ko fodde sabakiraɓe nogas tawi ko jeeyaɓe dadiɓe ɓe hinde bipa kañumen agari galle makko nde ɓe gari noon ɓe tawanimo ɗon ɓe darima ɗon fodde waktuji kay ɗiɗi fodde 2 heures de temps eɓe daari e takko saraji galle ɓe jaaha ɓe garta kay hawo tigui faandi galle o ko ɗon tigui ɓe mbiya makko teɓa ɓe nanguimo noon e oɗo saaha joni mo tawe e juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Touba ene tawe tigui e yoolari mawdu no feewi yoga e galleji yoga e booli e beddaji kay ko biiɗi dakka ndiyam galleji kewɗi e oɗo saaha joni ene lumbo e nder ndiyam koye ndina mbadi noon hono Barthélémy Dias kañum woni maire mo Dakar addi ballal makko paadinma ngal faade e Touba ballal ngal noon ko nullitto noon moto pompoji mawɗi no feewi taw ko moto pompoji tawetnoɗi e nder Dakar koɗin tigui o itti ɗum o nawi ɗum toon to Touba beele ne mbawa siggade ndiyam ɗam kay ko ɓuuri yawde e yaccade tawi kadi ene wondi équipe halfina heblaɓe tigui heblo moƴƴo no feewi anduɓe tigui on fannu ɗum noon ko gam yidde fabade Touba kay oɗo saaha joni beele ndiyam ɗam ne horsee ko ɓuuri yawde e yaccade kanko Barthélémy Dias noon o holliri wona Touba tan dendagal nokkuji e guure kala kay to tina yoolari kala to tina yoolari waɗi e nder leydi Sénégal so tawi kay junggo makko ne wawi yettade hen maɓe mbawa wadde ɗiɗon intervention aji ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen BHS ko banque de l'habitat du Sénégal on boñ noon wonno directeur o heeɓi directeur général kesso directeur général o directeur général o ittama ha laaɓi on noon wiyetno ko Bocara Sy noon ittama tigui e gardigo boño e banque o lomtimo e gardigo banque o eɗo saaha joni ko debbo biteɗo Astou Rose Gaye noon wona koɗo e nder oɗon banque mo hinde banque de l'habitat du Sénégal saabu kay fodde duuɓi nogas e joyyi koye on banque o liggoto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen fuggu koyngel naajo international tawi ko sénégalais biteɗo Idrissa Gana Gueye omo tawe sunare mawde no feewi nden sunare noon ko jaltugol aduna jinnaɗo makko gorko jinnaɗo woni baba makko ne yalti aduna ko alarba hanki o babiraɗo yalti aduna levé de corps makko noon ko kikiɗe hande sanga 15h to hôpital principal mo Dakar o wirete noon ko oɗo saaha mo kalaten taw koto bamule julɓe tawateɓe toon to Yoff e nder Dakar eɗen mbiya tande Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni koye on fanno sunare keddoɗen Habibou Bey ko goñemne ko gonɗoɗo international fuggu koyngel mo leydi Sénégal ko kañumne tawe sunare mawnire feewi jaltugol aduna baba mum biyeteɗoɗo Abdou Mbaye kañum e hoore mum ko ancien footballeur ko ancien international mo leydi Sénégal kañum e hoore mum wonno o yalti aduna noon ko toon to leydi France o yaltiri aduna ko duuɓi 62 ko alarba hanki o wiram to ceehe Thiaroye Kaw e tawtorede kay Habibou Beye ɓiyi ko taw kañum artiri goski guila France ha toon to leydi Sénégal eɗen mbiya tan nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni mbiyen ha to Goudiri noon ko bis dogannoɗo kay baɗannoɗo ya garta hakkude Dakar faade Goudiri ko kañum tigui suumi alarba hanki o kikiɗe suumi noon ko 17 kilométre hakkude makko e Goudiri Allah yettama noon hay goto wasani hen fittade mum kono matériel kewɗo tilfima hen ha tengti noon e bagasuji kileneɓe jolnoɓe hen biso noon ummorno ko Dakar omo fayi toon to Goudiri andaka taw noon holko saabi cumo ngu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal ruma jarrebo ko fati e sumgoji sarɗoyeji tijjaɗi kay nder leydi Sénégal sumgoji tijjaɗi ñande 17 lewru novembre 2024 taw ko sumgoji anticipé ruma jarribo noon fuɗɗoto ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru octobre o yaha noon ha 15 lewru novembre ko ñande jeeɗiɗi lewru octobre noon dartoto ha laaɓa addoɓe kay dendagal andete doggol dendagal ɓen kay ko ñande jeeɗiɗi lewru octobre andete kay doggol dendagal ɓen waɗaɓe retini ɓe candidat ji men jaaɓa kay jeeyede e ɗiɗon sungoji taw ko wonde sarɗeji e nder leydi Sénégal ha joni ko sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen caggal kay jangu musngu seɓɓitiɓe mbanno e nder Bamako to école gendarmerie e to aéroport mo
mo falaje taw ko aéroport militaire laamu leydi Ris laamu leydi Risi kayin famɗen ndi tigi fadani ha ɓooya ko ɗon tigi ɓe gaddi ballal paydingal no feewi taw ko matériel militaire faade fama woni forces armées malienne on matériel noon ko laanan diwo ko tigi juuri alarba hanki o taw ko avion militaire fimde haka wi dag matériel kene qime ha 11 tonnes taw ko matériel militaire faade fama woni forces armées malienne yiyama tigi militaire uji kewɗi ñalawma hanki o ne jippine kay on marchandise taw ko matériel ummoriɗo toon to leydi Risi ngal ɗo ballal noon tengtine tan jokkodiral moƴƴal e coopération militaire et sécurité hakkude leydi Russie kañum e leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen landaji dawrugol kewɗi e yimɓe dawrugol dilloɓe dawrugol ɓe leydi Mali ɓe kolliri kamɓe kala mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi condamné vraiment ko fati e nguɗo janggo seɓɓitiɓe mbaɗi e nder Bamako to école gendarmerie mo Falaje e to base 101 de l'armée de l'air gonɗo kay sara bo wallade ngal président Modibo Keïta e nder mabɓe noon en tawe hen ancien ministre ancien premier ministre hono Moussa Mara o welta hollirima noon Moussa Mara noon kadi holliri weltare mum mawde no fewi faade kay e fama koni kawɓe leydi ndi e yawgol mumen arde wadde intervention e cuusal men e casal men kay ha mbawi riwtude ɓen seɓɓitiɓe landaji kewɗi noon ko wayno landa wiyete ko Adema Pass erima dendagal malinaɓe kañumen kala nde nanggodirta gona neɗɗo goto tamodire kañumen kala keeda caggal famaɓe cembina fama kay ha wawa habtade ɓen seɓɓitiɓe e kala saaha ha joni ko leydi Mali kettoɗen jeena ha to Ségou VG Allah woni tigui vérificateur général ko catal halfinaɓe ko fati kay enquête uji guila e yoga e gollorɗe laamu ɓe mbaɗi tigui ɓe mbawi tigui wadde jillu mabɓe kay to mairie ndi Ségou woni tigui to commune urbaine mo Ségou enquête o noon moɓe mbaɗi toon ko tugui kay duuɓi hitande 2021 ha 2022 et 2023 e nder enquête noon ɓe tawi ngakkede hewde no fewi to banggue administrative ɓe tawi tigui toon kadi ngakkede mawde no fewi to banggue finance saabu to banggue finance to ɓe kolliri kay fodde 35 millions 477 mille et 461 à peu près kede qime ha à peu près 36 millions taw kone ngakki toon ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar dongre Afrique ala no mbatten sowona jabɓuɗen musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saro Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini puɗɗen ko leydi Mali ene wayi leydi Mali toon to legal hono Faleje e duɗal gendarme ɓe toon to camp honyankoɓe won waɗiɓe noon e jaani e mabɓe moltiɓe taw ko nodditema alkayda en ɓe bonni toon taw kadi ko gueɗe kewɗe no fewi matériel kewɗe no fewi hani e laaɗe hono diwoje ɓen tokose kono noon ha e oɗo saaha to de bilan o andaka ɓen wasɓe hen pitali mumen hani e ɓen gañiɓe toon ala ko hollira hen kono noon laamu ngu wi wonde artiri toon ono deƴƴal to leydi taw kadi ko toon to Mali to laamorgo mum Bamako ene wayno e oɗo saaha deƴƴal ngal kadi hono arti toon kono won hen hewɓe noon e ɓen kadi arnoɓe jantatoɓe jaggama toon aɓena toon e loydo mabɓe Guinée Conakry toon de ene wayno de ko kolelel kolode hono PV ñarnoɗe e taw kadi ko ladde guila e lemo pa ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati taw noon o jeeyano koye e ɓen waɗnoɓe gueɗe bonde wonno ko nogas e jeetati lewru hono septembre ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi ɓe mbaɗi toon gueɗe e gartugol on biyetenoɗo hono Moussa Dadis Camara kanko noon guila on nde ɓe gudda nde ene wayno ñawore mabɓe noon guila suwa taw ko addi capan tati e goho lewru taw kadi ko juillet ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taw noon kanko ko dognoɗo ɗo caggal nde fusi toon e kaso o yaɓani toon ulle ladde e ɗum noon e oɗo saaha dey ko kanko wiya teɓ toon to Libéria e wi noon jayinirɗe Libéria kañumen noon e leydi hono Conakry Soudan ene wayno dey toon ko guerre woni toon waɗi oɗo noon taw kadi ko jeune Biden waɗi hen noon haalande mum e wiide kay wonde toon to Soudan to ene wayno dey e hono haare wonde toon nde hakkude ɗin jeune uji ɗi ɗum noon yo mbaɗa feere ɓe dartina hono jeeɗe ɗi o waɗi noon bayinago ko ñande talatade 17 lewru sildu ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ene saɗinimo noon haalde wona ɗene gueɗe kanko noon kaddi hono leydi hono ɗe dendude Amérique o wi noon alay saago noon taw kadi guerre o juuti no fewi lebbi 17 ko aɓe kaɓa ɗum noon hakkude noon e oɗo tan ko gardiɗo hono taw kadi ko chef de armée soudanais o général Abdel Fattah al Burhan wonde e chef tawno paramilitaire des forces de soutien rapide woni général Mohamed Hamdan Danglo ɓuuri andede Hamed Ty ɗum noon ɓe wawi
wiiri wonde yo mbaɗ feere ɓe mbawa kay noddodirde e maslaha e dartinde kono jeyɗi ɗi ɗum noon ko adi Amérique ɗe ƴetta hen hono peeje mum céréal lewon e nder lamorgo taw kadi ko mabɓe frita won to nde ko immeuble goto mo 7 étage jeni toon fodde noon yimɓe tato mbasi en pitali mumen e ɓen kadi yimɓe kadi kono hewɓe kadi kono bormuɓe ken RDC Congo Bruxelles toon convoqué on joni toon hono leydi hono taw kadi ko république démocratique du Congo no caggal kay nde république démocratique du Congo wawno kay ñawde oɗo taw kadi ko ñawngo kadi kono wargo on berginajo biyeteɗo Jean-Jacques Vondo e capantati e yimɓe jeegomo heddiɓe ɗum noon wonno ko ñande aljumare ɓennuɗo re toon to Kinshasa addinde noon ɓe hen yoftade e noddi noon e oɗo taw kadi ko joɗini toon hono leydi hono RDC Congo noddi ɗumen toon e wadde ɗum kayumne halko saabi leydi mabɓe ene waɗa ko ɓeɗo ono condamné ɗum noon à mort ɗum noon waɗaniɓe ɗon caɗele e oɗo saaha mo gonɗen Ghali Abouba ko ɗum rete tonguɗen e dogal Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare Ayago TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo golle ma jooɗi peewi habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓeɗi koto leydi Liban puɗorɗen bilan pettanɗe ɗiɗi bannoɗe toon to leydi Liban tawi ko transmission ngaji Hezbollah hutortono wondude appareil ɗi ɓe mbiyata bippere ɗen pettanɗe noon ko ɗiɗi balɗe ɗiɗi deggodirde bilan noon e oɗo saaha joni mo keɓɗen ko capantato e jeeɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali men fodde ujunnaje tati temedde joyyi capantato e jeenayo ko barmi hen ɗum noon so tawi hono no holliri kay biteɗo Firas Abiyada kañum woni ministre de la santé mo leydi Liban fettande arwaɗide nde holliri tigui wonde ko bipperuji ɗi ko kañumen pettuno e ngan wonno ko ñande sappo e jeetati lewru septembre e ngan sanga ko sappo e ɗiɗo neɗɗo mbasno hen pittali men so tawi ko fettande sakkitinde nde nden noon ko appareil uji ɗi hinde talki walki e communication ngaji goɗɗi ko ɗina petti taw ko mbaɗnoɗi piégé e nden fettande no gas joyo neɗɗo wasino hen fittandu muɗum koto leydi Israël paaɗe noon Israël najo goto nanggama e nder leydi Israël o tuuma noon ko wadde kay o tuuma noon ko waddude kay e laamu leydi Iran complot on complot noon tawi kadi komo ñukino ƴettude e peeje kay no wardiri yoga ardiɓe leydi Israël ko wayno Benyamin Netanyahu gardiɗo leydi ndi e yimɓe hewɓe taw ko yimɓe laamu ngu taw ko hewɓe no feewi ɗum noon o wiyama teeɓe nder leydi makko oɗo saaha joni omo tawe juuɗe dadiɓe ko alkamisa hande o nangga musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min doɓani noon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sowta he ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodji nangganen kaɓirɗe ha mbawan yiiden to banggue nata ɓossoje ko miñi men seydi men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.